ceerte ɗe. ceerte hakkunde jaŋde almasihu e jaŋde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni janngiɗaaɗe ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto ko Allah dowata ko Allah majjinta yimɓe mbele Allah ene yiɗi majjinde won hen yimɓe halko won hen walla ko yimɓe tigi cubboto juɓɓuɗi walla majjere hono no muhammadu o wino nder alquran ummoraado e kongi Allah joom darde darjinaaɓe nde o wi holli ɗum mo bonande golle mum ñantana joomum ha o yiira ɗum no moƴƴere ni ko Allah majjinte mo wela o dowane mo o wela wotan jahana hoore ma to maɓɓe e metti Allah ene andi ko ɓe pewnata kono Seydina Isa jangguiniri e demgal nelaɗo Pulus wonde sago Allah ko fewnude yimɓe fof ɗo wi ko ɗum woni ko moƴƴi ko weli Allah dandowo e noon jiddo yimɓe fof dande ganda gonga o wadde muhammadu jangini wonde Allah no wawi majjinde walla dowde mo wela tawa almasi o jangini wonde o yiɗa hay goto majji te o ɗowata mo woni kala